Ɗangal. To doge waɗi to faya wodani. To doge kuy waɗi to faya wodani. Hanki ko ndema e ngaynako wonno hande yoro itti. Sagataɓe kawji yoga hen e ladde naati. Yoga hen e maaje tacci, yoga hen kay liɗɗi muli. Yoga hen e jerende sara fecciti. Kono yoga hen hege e ɗon kawari. Ɗum fo ko caɗele galle baba munyal ɓe donkiti. Cagatagal timmi kono wadde galle ɓe donki. Jawdi hewndi walla yanandi woɗɗunde ɓe pelliti. Yaade ha hoye ɓuri joɗade ha hoye ɓe mbaynori. So galle baba anyananima gacce a anyanta ɗum yewende dawul ɓe pelliti. So dole donki yo dole keɓɓo jinnaɓe donkiti. Dawul ino muusi kono tan ɓe pelliti. Kono bandam so Europe ko jelari wonno mi wima adinoɓe nawi. Ɓiɓɓe leydam cakken peeje ɗangal wona meccal so enen jurniti. Goram mo nokki dogi yummum yerwaki hege ɓe mbaldi. To faya wodani kono caggal ruttade satti. Ngam ɓe goppi ko galle baba barme ina hippi. Ngondam satti kalisko e miijo heddi. Yahoɓe kewi artoɓe pamɗi. Gure am jeewi woppaɓe tampi. Miijoji kewi ɗoyli ɓe donkiti. Jomam ya wallu ɓiɓɓe leydam no njoɗori. Ngam gonga tan ko gendi baba so en dañi.